weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gas jabbe woyndu hesuru hamdallahi tulde dubango fummi geleyta e sare alpha sare damba kon waktu yoni ha to misra kame gimbanna ene jiyaye gardede kabruji mena to leydi sénégal hoore jo leydi ndi ñalawma hanke o joɗima bateau jagorde yidde makko ko wargoji baɗi to espagne yo laɓɓitine ton to leydi mauritanie jayde akhbar holliri ambassade mo leydi amérique tawtoronama ñalawma hanke o to duɗal towgal ko fate banggue jangde dañi kay jangoɓe hewɓe e wulluɓe mo toon hawo yalti nokko ton to leydi mali ɓoyatama koniyankoɓe lafaji mbulaji taw kadi koɓe canada ma jetto toon to leydi mali to leydi gambi gardinoɗo kaso e saaha yahya jamme ɓoyatama daro yeeso ñawore e jaggal tumede ene wari yimɓe hewɓe toon to leydi guine konakiri ñalawma hanke o lundiɓe ndendini mayɓe mumen nayo taw kadi ko waranoɓe seppoji e ngam wiroji ɗum ɓe kolliri mette mabɓe faade laamu alpha konde toon leydi côte d'ivoire ko werla goto jolnoɗo kopreje jonɗe fewi kam tigui yana kono ɓen yannoɓe ɓen dañani nawde hay mboɗo kabruji mena jolam jabiri ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nogas mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetate kabruji mena ɗemgal pular ɓatake jama gondaɗo iwde e musidɗo biteɗo sow samba tafsiru kanko sow samba tafsiru wo jooɗi ko nokku biteɗo axus omo wulli dendagal fummi gulitinaɓe kala cankugol jaltugol aduna jinnaɗo makko gorko biyetenoɗo tafsir samba sow yalti aduna ñalawma hanki o sanga tisbar tonto noksota e yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeegoma ñalawma hanki o non wira tonto noksota kanko sow samba tafsir taw kadi ko ɓi cankiɗo woni tafsir samba sow omo waɗi erango dendagal fulmi guilitinaɓe ko taari ɗum kala omo wulli dendagal bandiraɓe kala jaltugol aduna jinnaɗo makko biteɗo tafsir samba sow yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeegoma toon to noksot ñalawma hanki o ko toon tigui wira oɗo sahal nomonay lawol fattonto fumi guileydi gam yettinoyde duwa wonande jaltugol aduna jinnaɗo makko gorko dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe kame fedde heblo sukaɓe afrique nde tawno kanko woni joɗaniɗo fedde heblo sukaɓe afrique toon to axus neldimo duwawa nde gueno yurmoto yaafo jinnaɗo makko biyetenoɗo tafsir samba sowa kabruji mene ɗemgal pular toon to leydi mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende al akhbar ɓe koliri wonande kay ambassade mo leydi amérique biteɗo michaela hanki tawtoronoma toon to duɗal towgal ko fate banggue jangde towde taw kadi fotiti ɗon ko yogaya janggoɓe taw kadi koɓe jangde towde caggal yurnitade ko fati e banggue ɗemgal anglais taw kadi ɗemgal anglais ne jangge toon taw kadi duɗal ngala ko duɗal ko fati e gueɗe diine l'islam kanko noon ambassade mo leydi amérique nde o yetti wonati nokku o jooɗi lelan tigui koɗon tigui ɓen sukaɓe janggoɓe wonɓe toon ɓe ko ɗon tigui gullimo caggal noon ɓen koliri metti mumen wonande kay laamiɗo leydi amérique biteɗo donald trump guila kay jooɗi yidde mum ko yidde ittude ambassadeur mum nawdi ɗum toon to jérusalem gam wattude jérusalem lamorgo leydi israila ɗin guulali noon kewte noppi makko ha ganduɗa kanko ambassadeur o ɗonki wawde wonde ɗon ko ɗon tigui wo geddi jonde nde wo yiɗon o hooti o tawtoraka jonde nde hay seeɗa ha joni toon to leydi mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witende ami ɓe koliri wonande kay hoorejo jagorɗo leydi mauritanie biteɗo yahya wul hadimine joddima e gardiɗo lunda taw kadi ko toon to noksod ñalawma hanki o on mo joddi o noon wiite ko ala husseine wulde mouhammeda
be jodima taw kanne tawtora dum jagorgal kalfinangal gede nder leydi ne wondi kadi e yoga e yimbe ngam yewtide yoga e tobbe leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoden ma en kale jaynde witende tawaribe koliri tonto kifa tonne kadi ko dom ka woni ton caggal kay balde banduma be berti juudi mabbe ngam nyaagade laamu ngu nde wallata be bele be ceeray dom ka kono de sahama gonen dijjene ngakki e kifa e ko tari kifa kala landa lundo wite ka FNDU kambe non odo dumuna kala be ngoni tigi koy jilluji mabbe e ndara leydi Mauritanie tonto nema e ha tonto ayuna nyalawma heccanki onana nyande ali do ko ton tigi be ngonno to kifa kambe non be koliri tona wonande laamu Aziz odo sahama gonen cogguji di kala ko beydiji cogguji kala ko beydidi ten kadi dam kane hewe leydi ndi ko wona dum ko kadi jonde wasam gollago limota ko ne hewi ten kadi jangde yahani no foti yarude ni kambe non kala de be ngari be mbarata ko potital mabbe mobondiral mabbe ngam hollirde mette mabbe faade e laamu horejo leydi Mauritanie ko wona dum ko non be kolliri odo sahama gonen yidde mabbe ko ƴewndade beele randaji mabbe di ne jogi tigi kewal e nder leydi Mauritanie kambe non odo sahama gonden ko be ngembibe abe dari dande tindela ngam kay yidde laamade leydi ndi hitande ujunnaji didi e sappoya jeenaya ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jaynde witende adrara info ɓe kolliri wonande maire gardiɗo wuuro nema biteɗo wonande nema gardiɗo wonande tan maire gardiɗo wuuro nema biteɗo Ibrahima Wuldu Mohameda nema noon ne tawe nder falde hawdila sharqi kamɓe ɗon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yoga kay e nehoɓe jawdi aynade jomena jawdi wurɓe toon e nder nema e ko taari nema kala oɗo saaha mo gonɗen yoga hen geggi jaɓani toon to leydi Mali caggal on teskede ndeɗo hen hitande hikka ko hitande yoro ne ngakki ñamde jawdi tene kadi jaram ala toon hay seeɗa kuntala laamu ngu nelli toon ko ton yon seeɗa ko fate banggue ñamde jawdi hay ɗum ne kadi yonani heddoro noon ko iwata banggue Mali ko fate banggue ñamde jawdi ndi ko ne seeri ha ɗon wawi hadde ko ɗum saabi oɗo saaha mo gonen yogay joomen jawdi gaddima keccol huuɗo gam faade toon to leydi Mali ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witende le kalam ɓe kolliri legal bitengal Mellaha e lawol Mohtara Wuldadda ɗonne kadi hollirama ko kurjuru woni toon ha heewi kurjuru noon ne yaltina buubi kam e gilliti ene sa yiɗon koma cuuma kine maɗa ñandal juma ɓennuɗo hen noon sukaɓe legal tujinin mbaɗi potital mumen gam hollirde mette mumen mbarino laabi ɗi gam hollirde mette mumen comme lelani dadiɓe gaari guitteɓe ɗona kamɓe noon ɓe jehino to hakkima legal tujinin woni ñawowo legal ngal gam wullitade ɗuma caggal nde ɓe gulliti laamu ngu haydara gasani oɗo saaha noon kamɓe ne yidde mabɓe kay ko yo laamu ngu watte hen haqqille mum kono ha ɗo ɗo gonɗen legal ngal ne wondi e luɓogol cattugol ha ganduɗa takkiɓe legal ngal kala so pini ma gudda cuuɗi men ha tiiɗe sona ɗum mbawata foftade sen wi tonto leydi Mauritanie paɗen ko tonto leydi Mali no mbiruɗen en gardidi kabruji meɗen wonande koniyankoɓe weeya taw kadi koɓe laafaji mbulaji ɓe leydi Canada ɓoyata ma jetto tonto leydi Mali taw kadi kamɓene ɓe garat tigui koye laaɗe mabɓe ɓe gona felloɓe less ɓe gona tigui ko dow aɓe tollira kuure e conni gam habtade pelle ceɓɓitiɗe siftinde noon leydi Canada jeeyno kay leyɗele neldoɓe koniyanko men taw ko laafaji mbulaji nder leyɗele Afrique ɗe mbayri titigi neldude ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi ɗum wonno ko toon to Rwanda e kareli bannoɗi toon ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen ma en kaale Soumaïla Boubé Maïga ko hoorejo jaagoɗo leydi ndi ñalawma hanki o woni sappo e jeenayyi lewru mboy hitande ujunaɗe sappo e jeenayyi e sappo e jeetati jaafoɗon ko nden tigui o yinno yaade toon to wuuro Kidala caggal noon nde wonɓe toon to Kidala jeeyaɓe fedde wiitede CMA woni Aljawad nde kollirani jeese gam yidde jaɓɓademo toon ko ɗum saabi noon wo dirsini jillu makko toon to Kidal kono ɗo saaha mo gonɗen andaka taw e hol saaha mo yiiɗi yaade toon to Kidala ko wona ɗum ko noon gardiɗo fedde wiitede CMA Bilal Aga Sharifa gonnoɗo e jillu mum e nder falde Tombouctou taw yurnitiyade konuji mabɓe kamɓe ɓeɗo henna wiiteɓe Aljawad en ɓe kolliri noon wonande kay hoorejo jagorɗo leydi Mali wonata tigui jaɓɓeteɗo toon to Kidala caggal oɗo saaha mo gonɗen nandiral wonani hay seeɗa hakkude laamu Bamako kame Kidala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Koro caggal kayde ardiɓe tabital Pulagu kame ardiɓe
wonɓe biyeteɗo Guina Dogo caggal nde ɓe joddi gam yiddude jaame kisala hakkude Dosso kame Dogo e ɓeyɗo hen fulɓe caggal nde wargoji mbaɗi toon e ñalawma aljuma o noon sanga 16h hafema 21h ko pelɓodiral musgal waɗi toon woni ñalawma heccengue ko pelɓodiral musgal waɗi toon e nokku biyeteɗo wuuro witengo Sabre kame wuuro wongo witengo Furu Ama ene wondi kadi e wuuro wongo witengo Bundurona toonne kadi ko Kareli musɗi mbaɗi toon ko worɓe joguitiɓe jani wuuro witengo Sebre e kame wuuro witengo Furu wondi kadi e wuuro witengo Bunduro e ɗon noon waɗi tigui Kareli musɗi no fewi ha ganduɗa waɗi yimɓe sappo wasɓe toon pittali mumen ɓen maɓe ɓe noon jeeya koye leñola dogena kono kamɓe yanɓe mabɓe noon haɗo no gonɗen andaka taw holɓen yanɓe mabɓe andaka ko fulɓe andaka wona fulɓe kono ɗo saaha kam so tawi ko koyɗe jaam goni e dogede toon ganden kam jaam suwa artude toon tawa ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale yaadiɓe oɗo hen biyaɗo Iyad Agali taw kadi ko gardiɗo fedde witende Ansar al Islam wal Muslimina kamɓe noon koni yankoɓe leydi France kolliri mbari yimɓe ɓurnoɓe ɓattademo taw kadi ko jaggue mawɗe jeynoɓe e nder cetal makko kamɓe noon ɓe mbara ko tuma kay nde ɓeɗo hen witeɓe Barakhana woni koniyankoɓe leydi France ɓe joori kure bomboje nokku biyeteɗo tin ne tawi kerol hakkude leydi Mali kam e leydi Algérie ɓe kolliri noon ɓe mbari toon biyeteɗo Mohamed Wuld Nuno ene wondi kadi biyeteɗo Abou Hassan Al Ansariya ɓe mbari ɓen taw kadi ko ɓen ɓurno ɓattade kankoɗo hen biyeteɗo kanko biyeteɗo Iyada Agali taw kadi ko gardiɗo fedde Ansar al Islam wal Muslimina oɗo saaha noon sembe makko ustima no fewi e nder leydi Mali sen mbiwi toon to leydi Mali koto leydi Sénégal paaɗen jafoɗon no mbiruɗen e gardidi kabruji men hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ɗowi batu jagorɗe ñalawma hanki o kanko o suuti toon konnguli makko e caggal kadi nde ɓe mbaɗi hojom deƴƴere gam duwanade koniyankoɓe leydi Sénégal wasnoɓe pittali men e laana jannoka toon to Misra caggal noon wo jaari koniyankoɓe leydi Sénégal tuma kay nde keñi gam yaccade arande ɓeɗon gañiɓe ha nawa toon to cuuɗi cafrirɗi o duwanimamaɓe nde ɓe cellata e dow jaame cellale kisala kanko hoorejo leydi ndi wo duwanima wonande kay ɓen yaltuɓe aduna ɓe nde geno yurmoto ɗumen yaafo ɗum tene kadi wo jaari wonande kay ɓen honnoɓe e walla mbiyen ɓen hoɗɓe e sara wuuro Misra caggal kay ne jogui pellitala gam arde fabade ɓeɗo hen yannoɓe e kaɗo hen laana kanko hoorejo leydi Sénégal tene kadi waɗi erango faade laamu leydi Madrid woni Espagne nde yurnito ɗiɗo hen wargoji taw ko Sénégal naɓe ɗiɗo warnoɓe toon nde laɓɓitinta ha laaɓa ande tigui wargoji mabɓe no mbayya ko wona ɗum ko noon ɓattake jagorgal kalfinalngal hakkude leyɗele biteɗo maître Sidiki Kaba itti sete timmuɗo yo ya toon to Madrid woni Espagne gam joddade e sukaɓe Sénégal naɓe wurɓe toon e joddade kadi e laamu leydi Espagne gam yurnitade gonka ɓesguji Sénégal naɓe toon to Espagne oɗo saaha mo gonɗen e taw kadi ko Sénégal naɓe tampinaɓe toon to Espagne ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal waɗi erango faade e jangguinoɓe nder leydi Sénégal kamɓe kala nde ɓe duttito e cuuɗi janguirɗi ɓe dutto e janguingol mabɓe caggal nde jonɗeli limtindi mbaɗa hakkude hoorejo jagorɗe e leydi Sénégal kame janguinoɓe woni syndicat ji leydi Sénégal oɗo saaha noon yidde makko kanko hoorejo leydi Sénégal kamɓe kala yooɓe dutto e cuuɗi janguirɗi ɗi beele kadi jangde sukaɓe ne mbawa rewde lawola ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal hoorejo leydi Sénégal kikiɗe hande o ma hocculana ndiwawa gam yaɓande toon to Kigali lamorgo leydi Rwanda gam tawtorede e jonde jogorɗe jooɗa toon ñalawma janggo taw kadi ko jonde ko fate banggue e gostodiral miijoji hakkude leyɗele Afrique naɓe wosodirde ko fati e banggue jeyguji ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Rufisque tana musɗo baɗe toon e kikiɗe hanke o caggal balɗe joyyi guileñadal hamisa nde e guelɗo hen cukalel goyel biyetegel biyeteno guel Serigne Fallou Diop en yaranoye duuɓi ɗiɗi e lebbi joyyi ne majjuno ko ñalawma hanke o tawa ene warane waɗa e mbusne wedda e jinde ko ɗum saabi noon ñalawma hanke o toon to Rufisque kikiɗe hanke o sukaɓe hewɓe duppi ponoje boli gam hollirde metti mumen oɗo saaha mo gonɗen yogay sukaɓe ne bifta nder leydi Sénégal teni kadi wattinto ko warede waɗe ko wiyete fétichage woni golle bonde kay ɗe jadani e aada
ko wona ɗum ko noon gardiɗo police biteɗo Abdoullahi Diop kikiɗe hande o ma jooɗo huccita jaydiyankoɓe gam haalde ɗiɗo hen wargoji e ɗiɗo hen bifugoji ko hewde kala ma en garto hen ñalawma janggo so gueno haaji ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Dakamo Madina Gounas ñalawma hanki onon Dakamo Gounas sakima ma en ketto hen cimtol musidɗo meɗen woni ceerno en ketto hen musidɗo men jafuɗema en ketto hen musidɗo men ceerno Amadou Samba Lo oɗo hen Dakamo Madina Gounas mo wuuri andama ceerno Samba Lo bisimilla ma Daka Mamadou Gounas battunode laabi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗijo sakama e subaka altine o wondude jaam e ceelal kisal bandiraɓe heewɓe garin tawtirede Daka o kala mo jiiɗa en wonde e weetare mawde saabu Daka o guila fuɗɗa wona ñamde wona yarde wona kuuna fofo en rewi lawol wona kotki kala hen ko jiiɗa en rewi lawol machallah bandiraɓe en belti jiidugol e koye men jokkere en ɗam kono kadi e juldugol e ceerno kala waktu jontuɗo e altine subako caggal nde juula salatu ha gayna wasifa waɗa ha gayna banda ceerno mawɗo heeɗa ha gasna kono kadi saniraɓe sehnamata diane garin tawtirede ceerno yamrino yo haade e waɗa nde hata waɗa ha gayna guinɗe ɗe mbaɗa kono kadi ceerno yamri hondiri wonde so allahu lamɗo jaaɓi Daka mo woori waɗata ko 6 avril inchallah garo so allahu lamɗo jaaɓi caggal ɗum noon ceerno wi faate laabi 4 salatifa laabi 12 goto anni en haadi mum anni yeno bandiraɓe mum kadi ɓe garano ene waɗa ha gasna caggal nde wiya amin goto fof momi e yeeso mum ceerno wi bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe jaabi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko ɗon tigui sakora bandiraɓe ɓe garina e jaam kono kadi ɓe kote dow jaam wondude jaam e ceelal kisal ko musidɗo Amadou Samba Lo Madina Gounas fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma Amadou Samba Lo Madina Gounas Daka hikka ɓenni e dow jame celale kisala e caɗele tinaka toona ɓeɗo hen halfinaɓe faabo e witeɓe sapeur pompier en jaltini cimtol mumen caggal nde Daka gasi ha laaɓi ɓe kolliri ɓe noddama kene fota wonde laabi sappo e jeetati walla mbiyen tan laabi temedere e jeetati lawola hen laabi joyi noon ko cumuji kakidiɗi taw kadi wona tigui cumuji ganji yimɓe wona kadi bonnuɗi haydara ko ɗemnoɗi tan tampinde seeɗa ɓe ñifi ɗum taw kadi bonnani haydara ko wona ɗum ko noon ko accident ji sappo mbaɗi toon ɗin accident ji kadi gona tigui gañiɗi no fewi e gona kadi teskiniɗi taw yaltini ɗum ko sapeur pompier tawanoɓe ko wona ɗum ko kadi kene wona temedere e sappo e goho neɗɗo woni ko ɓalli mumen ƴeewa toon e taw kadi ne kulano ma daña caɗele seeɗa ko fate yoga e rafiji kono alhamdulillah e gueɗe ɗe kala ndewi lawol kene wona capanɗe tati e tati werla taw kadi ko sapeur pompier joguino taw kadi hen werlaji jeetati ko wiyete ambulance woni tan suudu ene nder taw kadi ko suudu safara ɓe kolliri hen beele mabɓe no fewi noon e caggal nde waɗani tanaji waɗani guyka waɗani haydara waɗani caasiyagala eɗen mbiya tan dentemen kala yo jaaru jaam e cellale kisala e sen giwi toon to leydi Sénégal woɗɗani leydi Gambie koto Gambie paaɗen oɗo hen gorko wiyete ko David Koli kanko tigui wonno gardinoɗo e kaso e laamu Yahya Jammeh soɗon teski noon o fawnoma junggo ɗeɗo balɗe tigui wonata ñawore makko caggal tumede kay yoga yimɓe taw ko jaggue mawɗe e gonnoɗe e nder leydi Gambie calinoɗe laamu Yahya Jammeh e caggal noon yoga hen mbara toon ko ɗeɗɗere yoga hen kadi ko tuufaɓe e yoga hen kadi ko tigui ko kinimen cukka ha maayi yoga hen bedda koye boyli e yoga hen gubba kene wuuri ko wawi wonde kala ma o daro yeeso suudu ñawore ma en garto hen so gueno haaji toon to Guinée Conakry paaɗen lundiɓe selluderen Diallo kam e yaddi mum ñalawma hanki o toon to Morga mo Bambe to ko toon tigui hanki ɓe ƴetti mabɓe gam ubboyde ɗumen toon to guenale ɗe Bambe to kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe faade Alpha Condé caggal kay kala saha so tawi seppoji mbaɗi ala ko woni haqqillaji dadiɓe so wona rosde kuure e condi wonande kay ɓeɗo hen sukaɓe e taw kadi ko wullittoɓe goƴaji mumen kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen Alpha Condé so tawi hen hakkima laamum gasirno yoɗani e sen giwi toon to leydi Guinée paaɗen ko toon to Burkina Faso e moɓodiral julɓe ñalawma hanki o taw kadi ko fedde wiitede FAIB taw kadi ko darniɓe catal diine e nder leydi Burkina Faso toon to Ouagadougou gardugol Cheikh Sidi e Mohamed Kone kamɓe noon hanki ɓe joddima e hoorejo leydi Burkina Faso biyeteɗo Roch Marc Christian Kaboré gam holli ɗum wonande kay
ɓeɗo henna julɓe hoɗɓe nder leydi ndi janguji ɗi mbaɗata ɓe jadani hena teni kadi ɗeɗo henna golle julɗo haqiqa kutoriɗo qouranil karim watta gueɗe baɗini hen ɗe ko gueɗe ceɓɓitiɗe ɓe kolliri noon kamɓene ɗe ballodiri e laamu leydi Burkina Faso gam haɓade pelle ceɓɓitiɗe sen wi tonto Burkina Faso paɗen ko tonto Côte d'Ivoire ñalawma hanki o ko bandiji joguitiɗi kamɓe tigui jani e werla goto taw kadi ko werla blende carsunoɗo ngaluji nawde toon to boñuji e nokku biteɗo koto sundago walla mbiyen tan e nokku biteɗo koto sunda koto walla mbiyen tan koto gundan koto gundan ko toon tigui ɓe jani ne tawi nder falde e nder falde ene fayi ene tawi e nder falde tanda ko toon tigui ɓe jani werla o ɓe dañi noon fellude ha ganduɗa ɓe gañi hen wonande kay wonnoɓe nder werlaɓe ko ɗon tigui ɓe jaɓani kofor gonnoɗo nder baɗɗo halis o hawri tigui dadiɓe walla mbiyen gendarme aɓe ko ɓen tigui gaari ko ɗon tigui ɓe dogi waɗi pellodiral noon kono waɗani hen mayɗo hay goto ko wona ɗum ko noon e nder yontere mandiɗo hen nde lawol Abidjan faton ya Mouskro e ɗonne kadi ko bis goto yana ha neɗɗo goto wara hen yimɓe hewɓe gaña hen ngaluji men kefta ne teskano e laabi leydi Côte d'Ivoire oɗo saaha mo gonɗen ala ndenka kame kisala tonto Nigéria paɗen to maayo Tchad to wiyete lac Tchad nokku biteɗo Badaga nokku biteɗo Badaga tonne kadi Badaga ene tawe tonto lac Tchad tonne kadi ko worɓe joguitiɓe jeeyaɓe catal bitegal Allah bitegal Al Barnawi catal bitegal Al Barnawi ko worɓe mum tigui jani e awoɓe jeeya taw kadi awoɓe jeeyaɓe kadi koye diine Issa jeeya koye diine Issa yankoɓe ɓe mbari hen yimɓe jeeyo kamɓe ɓe hen jeeyaɓe Al Barnawi ɓe joɓima pittali yimɓe jeeyo taw kadi ɗum waɗi ko tonto lac mo Tchad semgi wi tonto leydi Nigéria paɗen ko tonto Rwanda Kigali Polka Gamme ene jaɓɓo hoɓɓe mum oɗo hen ñalawma hande ko wayno hoorejo leydi Gabon Ali Bongo o ndimba hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall kame yoga e hooreɓe leyɗele Afrique ma tawtore jonde wattude 17 jonde ko fate banggue wosodirde miijoji Afrique naaɓe holno mbaɗata ha pewna laaɓe taw kadi ko laana jordi e wonande taccoje e keeri beele kay gosodiri ko fate banggue jeyguji ndema e ko fati e banggue gueɗe ɗe golleteɗe e nder leydi ndi beele kadi Afrique ne wawa ɓamtade e wonande jokkodiral ma en garta hen so gueno haaji kono Paul Biya e tawraka Paul Biya kam oɗo saaha ne tawe toon to leydi Chine Mohamed Bouhari laamiɗo leydi Nigéria kañum e hoore mum tawtortake nde tawno e holliri wonande kay ɗeɗo hen pottite ɗe keɓorani yaade no foti yaride nani hen tonto Libi paɗena Sayfi Al Khadafi woni Sayfi al Islam Khadafi ɓi Mohamed Khadafi holliri ñalawma hanki o enen gembi gam tawtorede sumgoji jogorɗi wadde hitande hikka nde e tonto leydi Libi taw kadi yaltin ɗum ko ɓurɗo ɓattademo e joɗiɗo tonto leydi Tunisie kanko noon wo hollirima o jeeyi tigui e ƴamoɓe e sumgoji baɗoji e nder leydi ndi kanko noon oɗo hen biteɗo e Sayfi al Islam Khadafi omo tawi wuuro wiyetego Zenet ene tawi e nder leydi Libi e kanko noon wo holliri oɗo saaha yidde makko mahatade leydi Libi caggal noon nde leydi Libi bonna bonande bonde no feewi e teni kadi wo holliri oɗo saaha omo ɗamini leyɗele taariɗe leydi Libi kala ma ballinmo gam wawde mahtade leydi Libi sagui kanko noon Sayfi al Islam Khadafi e saabi o suuɓi ñalawma hanki o 19 mars ko nden tigui ɓeɗo hen witeɓe OTAN ndiwno laaɗi men diwoje e gam ittoyde bammakko e laamu leydi Libi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji men jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba leydi France leydi Canada e ha tonto États-Unis d'Amérique Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe Seydi Sarr kabaruji men jolam jabbiri koto leydi France pudortoɗen ko ɓuuri tengtude hande e kabaruji leydi France ko ɗo biyeteɗo Nicolas Sarkozy mennoɗo ardade leydi France gila hande subaka omo tawi juuɗe police mo judiciaire mo wuuro witego Nanterre kanko noon koye fate alhaali losgoji taw ko losgoji ko fate haalis mo Oumarul Khadafi wallitnomo taw haalis ko fate luumo jarribo e hitande ujunere
ujunnaaje ɗiɗi e jeeɗiɗi woni 2007 ɗin haalisaji noon mbiyen ko oɗo biyeteɗo Zaida Takdini kañum hoore mum holliri wonde ko kañum ƴetti haalisaji ɗi itti haalis o ittiri junngo mum haalis o Tripoli e junngo Muammar Kadhafi o addi haalis o e nder Paris lamorgo leydi France hokkude oɗo biyeteɗo Nicolas Sarkozy e saaha mo haaldi ko roka en rokkata haalis o Nicolas Sarkozy oɗo biyeteɗo Claude Guéant ene tawa e ngan sanga on haalis noon ko million ngaji 5 taw ko haalis euro hono oɗo kadi biyeteɗo Abdallah Souni ko mennaɗo wonde directeur de service renseignement kono yankoɓe leydi Libi one hoore mum settima qirrima wonde haalis o ne woodi ɗum foof haaɗan ɗon hono justice mo leydi France e sanga mo mbaɗanno ɗin losgoji ɓe jettino kay carnet taw ko carnet adresse oɗo biyeteɗo Soukri Ganem on noon ko mennoɗo wonde jagorgal leydi Libi kalfinaɗo ko fate ndelam kubbam e nder on carnet ɓe tawi hen alhaali ɗin million ngaji 5 taw ko Kadhafi taw ko oɗo biyeteɗo Nicolas Sarkozy ko kañum ɗaɓɓinno ballal beele kay oɗon Kadhafi ne wallamo e saaha rumo jariba mbiyen kanko noon Nicolas Sarkozy e ñalawma hande omo tawi tigi garde à vue no woni moftere garde à vue noon ene wawi yaade ha ñalawma janggo kono oɗo biyeteɗo Brice Hortefeux ko jagorgal men wonde jagorgal e saaga Nicolas Sarkozy woni hoore mum noddama e ɗin nosgoji kono on noon heeɓi fartange waɗaka ko wiyete garde à vue on nodder tan ɓe namde ɗum soɓe gayni namda ɗum hoota galle mum e kala saaha ɓe nodda ɗum pular noon ene wiiya kala ko wari ha ko mayde hen koto leydi Canada paɗen kaalen oɗo biyeteɗo Justin Trudeau ko hoorejo jagorɗe leydi Canada e oɗo saaha foof ko gembiɗo gam nellude koniyankoɓe makko e nder leydi Mali no jaam e kisal artiri toon ɓen koniyankoɓe noon jahata koye dow mbadi MINUSMA woni tigui laafaji mbulaji gam no jaam e kisal artiri toon o haalani no foti koniyankoɓe o neldata toon kono yimɓe hewɓe ne ɗamini ɓe mankata temedde ɗiɗo sagata e nder ɓen sagataɓe noon e teska ko ɓurata hen hewde ko ɓeɗo wiyeteɓe rewɓe e nder ɓen kadi ene tawe hen ko wiyete équipe médical woni toppitiɓe ko fate safaruji holliri kadi ɓen koniyankoɓe ma jaade hélicoptère uji jeegom tawa hen hélicoptère uji ɗiɗi koko fate alhaali baɗoji transport woni yangarta hélicoptère uji 4 keddiɗi ko hélicoptère uji kare woni hélicoptère de guerre koto dowlaji denduɗi e Amérique cakkitorɗen mbiyen e nder dowlaji denduɗi Amérique e oɗo saaha foof ko ɓeɗo yimɓe wiyeteɓe trafic de drogue ko kamɓe tigui tampini Amérique naaɓe kala feere ƴettani musidɓe tedduɓe ha joni ala ko gasi en e ñalawma hande o hono biyeteɗo Donald Trump hoorejo dowlaji den aɓe o ƴetti feere taw ko eɓɓore hesere woni eɓɓore makko kay ko hollirde e oɗo saaha kala nangaɗo ene waɗa trafic de drogue yo ñaawe ñawore wargo woni condamné amowo ha joni koye dowlaji denduɗi Amérique keddoɗen mbiyen e oɗo saaha foof ene teska e nder gore e nder yoga e guure dawde e dowlaji denduɗi Amérique ko wayno San Francisco ko ɗiɗo autoji taw ko autoji biyeteɗi VTC woni werlaji dogoji tawa ɗi ngala chauffeur woni werlaji électronique ha tengte ɗiɗon taxi ji woni taxi sans chauffeur woni taxi mo ala chauffeur e ñalawma hanki o noon ɗin werlaji ɗi ngala chauffeur biyeteɗi VTC tago taxi goto e majji waɗi accident e nder wuuro wiyetego Arizona ɗi pirima neɗɗo goto mo prix o ko hen wasi fittande mum ko ngollo noon woni accident gaɗon mo ɗiɗo autoji ɗi ngala chauffeur biyeteɗo VTC mbaɗi accident oɗo noon taw ko mawɗo société biyeteɗo Uber kamɓe penanno ɗin autoji holliri tigui oɗo saaha foof werlaji ɗi gonno koko wiyete ƴewdel woni essai kono mawo dartinde ha diwa oɗo saaha Ghali Abouba hakkunde Nicolas Sarkozy kame Mohamed Khadafi woni ɗon tigi koko mbiɗen hanki ko a waɗat ko moƴƴi tan joɓeɗa bonande ko ɗum Khadafi ko ɗum oɗo hen Sarkozy yoɓi Khadafi ko wona ɗum go toon to Espagne ñalawma hanki o ko ɓiɗɗo madinajo goto jaggui otage wonande kay goto e rewɓe gollotoɗo e nder ambassade mo leydi Mali o jogui ɗum to otage ɗo hen ko ɓuuri yawde yaccade yo rokke kayitaji o yalta leydi ndi caggal mum noon nde dadiɓe leydi Espagne gari e jiiɗi tigui funtudemo caggal noon nde keeɓi haqqille makko nanguima oɗo saaha mo tawe e juuɗe dadiɓe wonɓe toon to leydi Espagne konngol meɗen mbaynigo jaafoɗon mbiɗen ko neɗɗo so tawi a woni ladde a woni wuuro kala ɗo gonɗa sa jibini ɓiɗɗo foti koye dewgal foti wona e dewgal jabko ɓiye sa jibini ɓiɗɗo foti koye dewgal foti wona e dewgal jabko ɓiye kala ɗo gonɗa sa felliti awde so fuɗi moƴƴin rem duul to yonnu garɗin fewnan kayitaji nawta leydi ma ɗum woni gonga jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena